أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɗiyankoɓe ayaw men mo Nangue TV min camni on goto kala inde muɗum e yettode muɗum alhamdulillahi rabbil alamin kala alkamisa eɗen kewi arde yaadude julɓe yaadude bandiraɓe yewtere men wiyetede andu diine ma yaadude hen e radio Ceerno Hammat Diallo mo ganduɗa ko ballo julɓe ko ballo rendo ngo e nder oɗo diine e oɗo sunna e oɗo jokkere andam gila to radio to haadu téléga non en jettima jaar no feewi pra hen o haɓata hen kala haajuji makko kala noddiɗamo tan mbiɗa eɗen gara ɓeyta ko bisimilla gaare ɓeyda ko julɓe waɗante ɓeyda ko renda ngo waɗante bisimilla moɗon oɗo alkamis mo ganduɗa ko nogas e goho lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass kala e saaha bandiraɓen e mbaɗen ɓatakeji e mbaɗen messuji hollirde wonde ene keɗo jewteɗe ene jeeɓa ene jogui hen welamma mawɗo mawɗo non Ceerno Hammat Diallo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. En calmitima en juurima kadi dendagal yeɓiyankoɓe Dakar TV oɗo foof en calmitima kadi en juurima en mbiruɗani tan en duttitima ɗo kadi gam wallodirde e diine meɗen inchallahu taala en mbiruɗani mataw en jondinima ene kaldirɗani tan inchallah on woniri inchallah. jarama Ceerno Hammat Diallo no wowi wade namde ɗe kewɗen awtorade e bandiraɓe caggal muɗum garan e darsu men lahtari Ceerno namde gattanal ngal wonen namde Ceerno ma jafoɗa hen bandiraɓe ne gaddaɗe guila ɗanniyankoɓe ha kadi e jooɗiɓe kala oɗo ko ɗanniyanke o namdi o wi kanko ko ɗanniyanke e on saaha noon joom suudu makko e ferguitima to wuuro mabɓe to tena kanko hono o mandi to wonto o jooɗaki beele ɓay ko noon wayi foti ko seerdo on walla ala ko ɓe poti walla holko seeri wiyeɗo. Bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. E fodde sharia ko ñaawi e maɓɓe e tawde joomum fergitima te ko caŋiɗo woni debbo desaɗo dewgal cellungal yetta jettal cellungal ko noone kadi gorko desɗo dewgal cellungal yetti joom suudum jettal cellungal ɓeɗo ɗiɗi fof so ɓe jini ɓe poti ko warede gorko o ware debbo o ware eyyi ɗum fof noon so heɓɗaki debbo o ne fonno ko fonno wonde dawa jooɗi o wayri yiide joom galle makko nde ha woni dumunna muñal makko hanti o tampi yo wullito o holla ardiɓe julɓe ɓe on saaha gorko o nelane yo artu hanti o yewni ɗum sabi hay sono neldira juuɗe a koyɗe hay sono neldira mbiyatnoma hiiri weeti wonko neldetaki ɗum ko ma gorko ara tan hanti noon kanko hanti o sohli ɗum on ara walla on nelanamo o tawoy ɗum fof so heɓaki hakkude maɓɓe daaƴe o wasa yanoyde e fijirde ɗum fonno wonde kanko gorko ne kadi en foti rimɗude wonde kadi ko paso makko o jogui am won joƴƴi noon toon kanko am wawi bonnoyde wawi wadde ko boni to banggue Allah kam fof koɓe gotum Allah kam hay goto wawa suuɗa ɗum kono to banggue to neɗɗo ne wawi wadde ha tampa tawa ayiba ala ko amma debbo o ɓurata dañde ayiba wiyete ko debbo perguiti hay goto wiyata gorko perguiti wiyataki noon noon dimma ko o salano ɗum gacce o salano ɗum gacce on tawde kanko woni toon o sali artude ha on ɗon ɗum ɗon heptima ɗum sinno sari l'islam o wonno kamɓe fof tabitiɓe mbaɗi ko ɓerten on noon taw tabitani o fotani seerde debbo tawde ko dow ndiɗo mbadi e sinno ko saria kam l'islam ne ñawanno kuugal rawata koye dow maɓɓe gam ko wargo waɗan tawde noon hande oɗo saaha silama ne yowa eyyi o fotani seerde on saabi kanko ɗori ɗum on kadi joɗino ko jonde makko tawde ɗum ɗon kadi bonnani dewgal mabɓe e banggue faamu am ko fotani seerde on machallah ni pamirɗum inchallah laaɓi labti Alaji Ceerno Hammat Diallo bandiraɓe nani paani Ceerno ngal ɗon namdal oɗo wi kanko de on musidɗo makko mo hodde galle on so salmini ɗum salmittakom so haaldem haaldata e makko te o tiyan ko waɗi on dal ko tikkanɗomo on kam o wiyan fof ko waɗi on namdo hay on ni an kam kaari ko bammami kono on dal wiyetan ko haydara ñi kanko jo holno waɗata beele foti ko tefta ɗon kanko ne o taƴo on walla hol o jokkat saminde on hay salmitako foddana pamirɗen tan ko yo ƴettu makarimul akhlaq jikkuji rasulu sallallahu alayhi wa sallam hol ɗum jokkade taƴiɗo ɗum yafade toñƴe ɗum ma a famide e rokkude kaɗɗo ɗum kanko kam yo salmin tan aɗa wiɗa assalamu aleykum ñamata connexion e bette yo wi tan assalamu aleykum so on salminaki ɓurɗo on ɗon teddude marutuma salminade kanko windane bakkar kanko salmitade wonde kanko yo continue tan allahumma noon so nata o salmina tan ɓande ara on fewmo ɓande assalamu aleykum tan ɓande ara ɗum kam yo dartin haɗo maji amma tawde ko salmitaki tan kanko kam ɗo fino fof so ari on tan yo ɗum assalamu aleykum mbaɗa waale jaam
so yiɗi on jaabo so yiɗi was jaabani somo wawi continde on jikku ɓuuri in so ronki ɗum noon am wawi dartinde dartine kono kankam to makko hay bato joganaki on kono so dañi continde nde ɓuuri moƴƴude so na noon taw so continue wonko heftotomo hen to banggue ɓandu makko e ɗum kam oto continue o dartine inchallah noon paamiɗen jarama no feewi laaɓi labti ceerno Hammata Diallo ceerno oɗo namdi kanko de wonmo rende keerol galle e on saaha noon nde on are wadde mir nde mahata nde naati e galle makko he o haalni on ande ko mbaɗɗa ko ɓurti wona ɗo poɗɗa haadde on wi kañum de kañum ko ɗo rawnata mir muɗum ɓay kañum adi wadde mir o namdi noon on ñamɗo e galle janan e teyde holko sari wi hen e laawol waɗi ko waade yimɓe ko laamaɓe yo ya wullito maire hono maire ɓen ko ɓen jogii affaire galleji en jogii beddaji en yo ya wullito on e ɗum woni laawol so laawol ari ƴeewi tan tawi ko wi ko kanko woni gonga sari artina keerol ngol e laawol tawi kadi kanko woni jumre mam bimbo he oɗo natani e galle ko kanko no waɗni ɓuuri fewde o tawta laamu ndu mamma to banggue ñaawode Allah neɗɗo keptuɗo e leydi janande so gersa so galle fodde chibre nela sa sallam wi manda ko mani atasa ardal ghayri mani atasa manda ko shibran min ardil ghayri ɗum wiga lahu sabu aladina yawmal qiyamah kama gal o wi keftuɗo tan chibre wotere e leydi janande e ndolago walla o wujju o teeti janggoto yawmal qiyamati ma Allah ƴettu leƴƴel ɗe jeeƴi ɗi waɗa cakka ɓorna e dow dande makko Allahu akbar leƴƴe ɗe jeeƴi ɗe fof ɓorne e dow dande makko wona cakka wa anda hen omo yurlodo hen on hadis en jiiɗum inchallah laaɓi labti ceerno Hammata Diallo nanama famama tigui rigui ha joni ceerno ngalɗo namde kadi oɗo namdi kanko o wi so mayde waɗi hande hewɓe ene goya bojji cattuɗe kadi mbiya kadi yo deƴƴi ronke yo deƴƴu hoɓɓe han kadi ha gona kadi e innetade feeram boni hankadi cugagam hanka ɗen gueɗe mbaɗ noon wi hol ko sere wiye eɓon woyoɓe en kalɗin haaluji ne boni e mabɓe ne harmi e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi wala ba'sa bi dumu'il ayni wa husnil qalbi e so tawi mayde waɗi sikki ala ne muusi e ɓerde wi bakkata ala e ɓerde sunade bakkata ala e samminde gonɗi holko woni moƴƴani luukde dande dow ne wulla ne askine feere boni a wasi a wonta dañcu ɗumen harmi e jomum so accani wiide ɗon feere mum boni malaikaji mbiyata ko amin yo Allah bonnu feere ma kala ko haali ɗon ko moƴƴani mbawi wiide mo amin yo Allah waɗi noon wiɗa feere ma bonni aduna e lahara malaikaji mbiya yo Allah bonnu aduna ma e lahara ma kala ko kalɗa ɗum gonɗa ko duwade hoore ma malaikaji en duwanama so jaabima e ma feere ma boni ɗum famma non tigui laaɓi labti ceerno Hammata Diallo ceerno oɗo namdi wi kanko saaji omo juula walla koɓe dental eɓe juulanno e nder hen noon ɓe juuli ha ɓe gasni ɓe jiyan fof ella kono almami o sujjineɓe e caggal nde ɓe gayni caggal nde ɓe calmini caggal nde ɓe calmini ɓe namdi noon almami holko sujji on wi e nder darde mum nayɓire nde janggi Fatiha fof hen simore ɗum tagui sujji beel ɗum ne sujjine walla sujjantaki darde ɗiɗi cakkittoje ɗe wonande sallifana walla darde sakkittore wotere wonande futuru nden nde ko Fatiha ɓolo watte ɗum so ɓeydi hen simore sujude waɗɗaki o juumi kanko almami o juumi ɓe banggue mazhab Maliki donc on juurniɗen en manque laaɓede noon en jaaha nene mazhab uji keddiɗi e kono ɗo kam ɗo so ɓeydi hen simore hayso kanko teyi bonnata julde nde sujude ala kalde kam tawi ko jeejiɗi sujude ala o fotani waɗde ɗon sujude woni ko dara ɗiɗi gaddane ga sudde taw fotani sudde ɗe walla feññinde taw fotani feññinde walla ustude hen simore ko toon ñawode woni ma dara ɗiɗi cakkitiɗe ɗe Fatiha majji ari sa fawi hen simore hayso ko andi bonnata julde ma kono oto faw hen simore ɗum machallah kono bonnata julde ma sujude kadi ala toon e almami o juumi degui inchallah wadde o juumi no mbiɗa ni taw kanko wi ko kamɓe mbatta noon taw on waɗi ɗum haka namdi ɗum wi ko ɗum waɗi wadde ɗum pour sujjine waɗi luural noon ɓe mbi France sujjineɗe ɓe mbi ala ɓayo ɓeydi sujjante noon laaɓi ceerno defte ɗe juurniɗen ɗe kam ɗum ala toon machallah noon woori ko noon woori ceerno Hammata Diallo a jarama no feewi ceerno oɗo bandiraɗo debbo kanko o namdi kanko so woni o yi fiilayru siyanguel haɗo gasata ɗo hande darto janggo arta hankkadi haw sikka o laaɓi hande o juula o looto o juula janggo hankkadi goɗɗum arta seeɗa beele o wi ko juulno gagonde o lamnode beele ɗum hankkadi ko hen jeeya walla ala hay way arti janggo hay ɗum ala hen e lawol mbaɗi tan ko fiilayru ndu sanga nde ari nde ƴiƴam ɗam nde yaltata e targal makko hen to ƴiƴam nil ne yalta oto juul oto hoor so ƴiƴam ɗam laaɓi ƴiƴam laaɓirta ko farji o sojja targal ngal sojja hay so ƴetti wiro o waɗi e farji he walla takkere o waɗi hen ƴiƴam takkata hen
walla natto wonde ƴiƴam wonta ndiyam dana jam tan yaltade ferjeede Naam. ɗiɗo ɗiɗi kala hen ko wawi heɓdemo ko ɗon yo yaw lotoyo Tigi. waktu hawre waktu no yonti yo juul ƴiƴam ɗam arti tan yo dartin Naam. ni won ñawor machallah tigi do la foran yo loto juul do arti fo kadi yo dartin yo darti tigi laaɓi laabti Ceerno Hammat Diallo ceerno oɗo yo omonde joom suudu makko Allah waɗi noon woodi luural bangal kunoɓe seeɗa debbo o suuri yeehi galle mumen ko ɓe jeettofoyde ko noon mataw yimmiraɗo nanke debbo o wi hankkadi kam ko yoɓe ceertan debbo o yiɗi artude kono yimmiraɗo wi hankkadi kam tampi bone mabɓe yoɓe janggo ittaran wonnami de holno waɗa kan gorko ɓe o deɓat ko yimmiraɗo wi ko walla ala holno waɗa Allah wala waɗani ɗum yimmiraɗo yo joñoto yimmiraɗo kadi ne rentine yo hul Allah nam debbo e gorko kañumen ndesodiri gonga mbaɗi société mumen ndesodiri gondi fitina naati hakkude mabɓe nam ne heewi yimɓe ne so naata ko mbo Allah ɓuuri wallude nam koreji gorko kewi wondude koye gorko nam koreji debbo kewi wondude koye debbo tigi ɗo fof jinggana mo mum o ɗon wona noon foti wonde noon nden foti ko hulde Allah jinggana gonga gonga kono ɗum no wawno wade fof kam gorko kamɓe hamnoɓe ha goni sababu ha koreji fof kaɓi soɓe kawriti koreji yo jaltu hen ceerno gonga kodde kosam tan kaɓa wona woɗɗito ɓir kay a famide taw tan ɓe kawriti pamodiri yumma e baba yo nden koye mumen won aya ɓuurano goto haali ɗum e nder suratul bagala kan mi yejjitimo ɗo joni awnaki so mi miiji mam siftata nam ala kulli haalin jinnaɓe yo nden koye mumen tawde kamɓe kamno nam ɗum saabino ha jinnaɓe naati hen joni kamɓe ɓe jiitodiri jinnaɓe yo tawtuɓe ɓe kawrita gonga joni noon kanko gorko e kanko debbo o tawde kamɓe ndesodiri fitina naati hakkude mabɓe ɓe jiiɗi hawrude yummum debbo wi ala on kawrita yummum gorko wi ala on kawrita ala waɗɗe neɗɗo no yamira yo ɗofta yummum walla yo ɗofta bamum nam walla yo ɗofta ceerno mum walla yo ɗofta joom galle mum kono ɗo kanko debbo o so yiiɗi o wasa ɗoftade yummum o hawrita joom galle makko est ce que machallah inchallah laaɓi laabti Ceerno Hammat Diallo ceerno ngal ɗon namdal oɗo wi kanko de ha joni waɗɗani ngalɗa wadduna e joom galle makko joom galle noon wima ko ɓi haram bandiraɓe jaafoy konngol ngol e wirimo noon ƴettimo joni noon o wino kanko debbo beele ɓaye gorko noon wimo beele koɓe ceeri dewgal ko iwi walla holo ko seere wiyeɗon eyi ceergal ne ganduɗen hen ko konngol sarihatu wiide tan yaami seerima nam walla yaami har en sifaji ba noon nam walla hen goɗɗum ko kinayatu ne jogui cowoje ɗe ganduɗa ɗen ɗon wiide tan mi rokkima dande ma nam ɗum fof hande ko ceergal yeehi tan yani nen jogui hen tan ko ganduɗa ɗum kam so liɓama tan ne anda ɗum kam ko ceergal ceergal ɗum ko lafdu sarih konngol lamgol ceer nam ne jogui hen kinayatu sarih e kinayatu hayri sahih ne jogui sowore lamde ceer nam nden sowore kadi hayso nde haalani ceergal ha laaɓi ene faamo ko ceergal wonɗo gonga nen ɗum kadi so yani a jaɓantaka sona ko ceergal tan nam ne jogui hen kinayatul khafiya sowore suuɗinde eyi so taw ɗum ko sowore koñene suuɗi neɗɗo ne wawi hutorade ɗum e ceergal nam ne wawi kadi hutorade ɗum taw wona ceergal gonga e won e banggue faamu men noon wiidemo de an ka ɓi haram tawdo fandaki hen wonde komi ceerɗom nam fandaki hen min kam to an paami tan ko ƴettima debbo o waɗi ko harmi waɗi ko harmi ko boni o ƴettore tan fandi hen kono wona am fandi hen ɗo so tawi noon o fandi konngol ka ɓi haram o fandi hen ko serde ne sari en wi wa in nawahu bi isqini wa at'imi hayso neɗɗo anniyi tan ko serde mum hokkam ɗon ndiyam taw konngol hokkam ndiyam ngol fandi hen ko yaami serim so wino hokkam ndiyam ceergal yani est ce que joni kanko nde ɗo ƴettore tawde o fandaki hen wonde komi ceerɗom eyyi min kam nawrete tan ko ƴettima ono to ƴettore tan ƴettoro neɗɗo goɗɗo fof nam banggue faamu am memani dawgal ngal nam eyyi memani ɗum ko ñawrum tan banggue o boni neyde jinnaɗo makko nam saabi esi ko o ko jinnaɗo makko gonga o wi joni ko on yeehi jinoyi nam ha jibini debbo makko o ɗon no yiɗi haalde ne gaso tan tawa konngol ngol tawa wona mo ƴettani ngol anniya nam taw liɓata konngol ngol o liɓgol tan kono anniyaki no mbiruɗen ni nam anniyade an o ka toɓɓere ɓalere nam ko yimma yeehi fijoyi dañaɗa hen hawnaki taw wona ɗum no wukkita konngol tawa anniya tawaka anniyaki ɗum kadi an ka ɓi haram kono wona taw mbo fandi tan direct nam ko yimma woni bonɗo mo Allah bonni yeehi jibinoyma taw wona ɗum no fandiri nde o liɓata konngol ngol de tawa won ɗum ɗon o tawnani ɓerde makko ala o ƴettima on tan est ce que e banggue faamu am kam wonani ceergal eyyi ɗum noon heeɗiɓe nam kala ganduɗe hen ko ɗum ceergal walla julɓe walla julɓe kam ɓe faamu am wona ceergal noon tigui Ceerno Hammat Diallo laaɓi laabti henanama kadi famama tigui rigui ceerno ha joni oɗo kañum ha joni o namdi o wi ko on ɓe ganduɗa ko wonduɓe galle Allah waɗi noon sukaɓe mataw o cippiri mbaddi je sababu ha kadi kamɓe mawɓe kadi ɓe kaɓi hen ha gayodiri ɗum hoko seere wiyeɗo
ɗum fotani wonde sukaɓe fotani rendude mawɓe kadi fo tawa sukaɓe foti ko enen foti rendude ɗumen sabine sa dañi ɓinguel ma ko julɓe fof garata denda ma ko weltare so ngel maayi ko sunade ko bande en ɓe garata balluma sunade ustanma caɗele balluma ha moftoya ngel e tawi a dañi inde ɓe gaccidima hen hay goto go fof dawi dawol mum a roni barimeji ma e maruji ma e nebba ma a defi ha yaaji a dañani ñamowo aɗa welto ala weltora wona ko maɓe gara balluma weltare ko noonne kadi sa dañi so ngel maayi kadi ko kamɓe garata kadi ɓe ustanma sunade deke ɓiɗɗo foti ko rendede cukalon kab kon cukalon men kaaɓi an kala men kawrude hen yo ƴeew kala hen ganduɗa ngel ɗo tooñi yo waɗe mum loocol oto hel ƴiyal oto taƴ nguru o niha ko noon aduna moƴƴo ko noon wano hande noon yo Allah faabo wonti goto foof ɓiyum wi kañum jibini kañum jeeyi ko fenade ɓaleere ko ɗum noon fenade sabi so maayi sa wallaka tan sa karanaka hoorema maayi awa rondade mo gasonoya mo loota mo kasna mo gubba gota wawa ceerno ɓiɓɓe ko renda so tawi kadi aɗa rongi famde kadi holko ko woni muskila hakkude mabɓe ƴeew loocol citta kon kankon fof piya kon kono cokolon kaɓa ha mawɓe naato e hen ene kaɓa hen ɓen mawɓe ko ñawɓe koɓe ñawɓe cellani ɗum fotano wonde ni pamirɗen inchallah namdal cakkitingel e yewtere men hannde nayi ɓiiri e nder yewtere meɗen oɗo alkamis nogas goo lewru août ceerno ha joni kanko oɗo o namdi o wi kanko de rawane omo rewtono korka e nder ko korko noon ñande ñalawma mo dawri yobde ko rewtono ko ñalam goto wonno e on ñalawma no o tinani o yari ndiyam no hangadi korka wayri o yari ndiyam seeɗa kono noon ɓenni ɓennani o wukkiti on namdi mbeɗa ɗum omo yaafe ɗum walla ala ko yoɓoy ko waɗata ñalawma goɗɗo non yo laɓɓinde yo wi tan ɓenni walla yo ɓennani ɓennani kam firti ko ɓenni firti ko ɓenni eyyi wala kulli haalin to banggue mazhab malik hay sunno wona ñamade tottowo korka tan ene gona nder korka o yejjiti o ñaami walla o yejjiti o yari walla koko ɓocciti natoy o dañata bakkat o jokkat ñalawma o ha nangue modi kono ko joɓoyoma ndeke noon jobdidina ko noon tan a rewama balɗe 5 e nder lewru korka walla a rewama ñalawma goto korka maayi a dawri yobde a tinani a taƴi a yari a dañani bakkat a continue ñalawma kono ha hande o fawtakima de ka joɓoyoma tawi noon ko banggue korka naafila an tan wela ala naafila mo wona farille jejjiɗɗa ñamɗa walla jejjiɗɗa jarɗa a jokkat ñalawma o ha joofa wona yoɓoyta a ala kadi bakkat mo amma noon tawde ko korka farilla sa yejjiti a ñaami walla a yejjiti a yari a continue korka ka ala bakkat a ala kaffara kono ka joɓoyowo ñalawma o gonnoɗo yobdene kadi ma jama ñalawma o timmani jobdi ndi fawtaki taw o taƴi o tinani yo continue ñalawma ha joofa kono ñalawma o iwani ha joni yo wattu e ñalawma goɗɗo ni de pamirɗen kanko ni pamirɗen machallah tigi rigui yeeɓiyankoɓe Nangue TV kala jiɗi jokkade no yewtere nde addan namde muɗum so waɗi e numéro aji men WhatsApp 78 119 00 65 leydi Sénégal walla numéro ceerno Hammadou Diallo e 77 659 70 24 ño waɗi namdede ma jetto jalta kadi julɓe kala naftoro ha no hannirta niite no ceerno holto kadi jokkaten e nder daftere men lakdari tawto nayofɗen e ñalawma hannde o nder daftere men lakdari en gappa hen ha joni o wi en wala yahillu lahu suhbatu fasiqin wala mujalasatuhu li gayri daruratin o wi wala yahillu lahu daganaki mo kanko kellifaɗo so debbo so gorko tawde ko mo kisi o hellifama e wiyata kellifaɗo ko mo kelli gueɗe kelli fo yo jette makko rufde wattude rufde maniyu en walla leɓre ana yaltude makko en walla nafde makko battude wadde hendu en e walla dañde duuɓi 16 banggue mazhab malik e debbo ne wattude iyide gantu wattude yide ella walla ƴettude reedu resama gila wattano yide gantu o ƴetti reedu en ha won banggue men mazhab shafi'i al duuɓi 15 anani taw o hellifama ala kulli han taw mo jogui haqqille o wiyete mo kallaf deke gorko kellifaɗo e debbo kellifaɗo daganakimo suhbatu wondinade fasiqin jaltuɗo ɗoftare Allah wiyete fasiqi julɗo baɗowo goofi mawɗi julɗo gujjowo so debbo so gorko on dagaki jaaha aɗa wonda e mum ɗon no jikkuji koko daɓodirta rento oto wanmo sehil ko noon jarawo sangara so debbo so gorko on kadi ko fasiqi an mo wayani noon rento wondude makko sabi nala sa sallam haalino hadis o wi al mar'u ala dini khalilihi neɗɗo woni e diine ono jikku sehil makko mbo wondi o ɗum noon fal yanzur ahadukum man yukhalilu goto e mon foof yo ƴeewat mbo sehilu nde to ƴeewat jaadiɗo moƴƴo jaada e muɗum ɓe ɓeydanma moƴƴere
renta yaadude jaadiɗo bonɗo gonta neɗɗo jaasa eyi ɗum noon daganaki mo wondude fasik oto wonde makko o wi noon wala mujalasatuhu wona hay jooɗo wala mujalasatuhu wona hay jooɗodade makko li gayri daruratin ko alda e lor to so lor woni gantu sona noon tawa kuppi biye man fay Dakar kanko kuppi biye ko fay Dakar on dendi oto on nden wona nden jonde wiya on kawri hôpital on kawri nder boutique wona ɗum wiya ala ko wadde mbo sehil aɗa ñallanamo amo ñallanma aɗa hiranamo hirama taw ko jarowo sangara walla taw ko gujjo rento ɗum an julɗo rento ɗum wala yadlubu kadi o ɗaɓɓata firti ko oto ɗaɓɓu oto dartu ida a weluya hono welenma almakhluqina tagaɓe bi suhɗi tawa ne wondi e tikkingol alkhaliqu tagɗo rento waɗande yimɓe ɓe ko welataɓe tawa ne tikkina Allah ko nande joni enen fof enen gandi dabba janana gorko janan potani joɗoɗade leeso woto potani wondude potani waddude hunde foof an noon ɗo galle ma ɗo leece ma bertuji ma sagataɓe leegal ngal walla wuuro ngo sagataɓe worɓe e rewɓe ne kawra e galle ma ne mbaɗɗo ɗum cangarte jara ndiyam ma ne jooɗo e leece ma ɗum ne welaɓe kamɓe ɓen weltantomo kono noon Allah weltanto ko wadde oto jaɓanɓe ɗum soɓe gari wi galle ko galle ma worɓe gone e banggue rewɓe gone e banggue ɗum woni ko wiya rento tan welnade tagore nde tawa ɗo gonɗa e welnadeɓe ɗo Allah nen tikkanma oto jaɓorade ɗum qala Allahu Allah wi subhanahu sana aɗa wodanimo wallahu Allah wa rasul o ko aya ɓurana surtout tawba wallahu Allah wa rasuluhu en nelaɗo makko a haqqu kanko ɓuuri jojjude ay o wiyani o wi joni kan Allah e nelaɗo mum ɓuuri jojjude an yurduhu nde ɓe belno tombo in kanu so ɓe laatima muminina koɓe gonɗinɓe Allah wi neɗɗo mbiɗo ngabto hunde komo wi ko julɗo jaam liman billah eyyi ko ɗum ko gonga ko Allah poɗɗa ardinde ɗaɓɓude welede mum e nelaɗo Allah mbaɗa feere keɓa welede Allah e nelaɗo Allah ɗum poɗɗa hennude yeeso sa waɗi ɗum tan kala julɗo moƴƴo a heɓata welede mum kala mo moƴƴani yahuju ladde an sa heeɓi Allah e nelaɗo makko mbasɗa sa heeɓi yimɓe ɓe a heɓani Allah e nelaɗo ko dañƴa a batta heɓani deke noon wadde tawi tan ko gonga e gonga julɗo ardin dartude ko weeli Allah e nelaɗo mum e dow dartude ko weeli tagore ni o wi tawi kadi kon julɗo tawi noon a wona julɗo jaha mbaɗoya kala ko welma garata Allah kadi waɗayma ko wela wa qala kadi o wi'i alayhi salam yokki salamana makko nelaɗo Allah fandi o wi la da'ata ɗoftare alana li makhluqin wonande tagaɗo fi ma'siyati e gofol alkhaliqi tagɗo Allah ne yamiri neɗɗo yo ɗofta yummum walla bamum walla joom galle mum walla ceerno mum ɗo ɗofta kono noon ɓe ɗoftatake e gofol e nenama bama mbima ya sinoyi yaroy sangara ya wartoyo salo nenama walla bama walla debbo an joom galma wima ya sinoyi mi yamirima ya waloyde kaari lalti mi ala hen salo kala nde poɗɓe yamirde ɓe jamirɗa ya ɗofta ɓe soɓe jamirima ya waɗoy ko Allah harmin salo soɓe mbima noon tenoy ƴogoy fitto e lawƴo ko wajibi moɗoya ni o wi nan fami wala yahillu lahu kadi daganaki mo kanko kellifaɗo an yaf'ala nde o gollata fi'lan gollal an yaf'ala nde o gollata fi'lan gollal hatta ya'lama haw anna hukma Allahi ñawore Allah fihi e gollal he julɗo kellifaɗo ala droit yaade aɗa waɗa gueɗe ɗe ganduɗa a anda hoko saria ñaawi hen jiɗɗa ko wonde salle noddinowo yaato sharia to fiqhu ma tawoy toon babul azani damal noddinade nin toon jaaha jangga ganda noddinade gona salli jiɗɗa ko wonde jeeyowo commerçant ya janggoye babul buyu'i damal jeeygo nana winda nin lelini fatma toon ya janggoye ganda ɗum ɗo ene dagui ɗum ɗo ene harmi pawa hen jeeygu ma kala ko jiɗɗa wadde e golle tinno damal mum ne wodude sharia ya janggoye ha ganda on saha mbaɗa taw pawɗa koye ɗo gandal ma sa tan feelade aɗa waɗa ka anda anani dey woni hatta ya'lama haw anna hukma Allahi ñawore Allah fihi e gollal he wa yas'ala o lamdo al ulama anduɓe sa yiɗi andude a yahat janggoya to anduɓe walla kam jaaha namdoyoɗaɓe ɓe kalanma ko noon mbatta nden woni mbaɗa ko moƴƴi wa yabtadi o ñemtina bil muttabi'ina e rewɓe li sunnati e sunna muhammadin muhammad sallallahu alayhi wa sallam yo Allah juule makko kadi hisnamo alleyno ɓen rewɓe sunna ɓe ganduɗa yaddulluna ɓene tindina tagore nde ala da'atillahi e ɗoftade Allah wa yuhaziruna ɓe jertina ɓe ñettiɓe e cheyɗan e rewde cheyɗan kono noon ni kadi e waɗɗima an kellifaɗo rewoyde e seeremɓe sunniyankoɓe rewɓe felonelaɗo Allah no gondi hono mo gonduɗen ɗo ni anani tani ceernajo o ne soppi wuuro mum alhamdulillah sinci wuuro mum gollata hen godde sunna nelaɗo Allah deftere Allah sunna rasul ɗum gollata ne waɗɗima an ummoɗa to ma jaaha koddinoɗamo o beela o walluma daña wonde e ɗum ne waɗɗi neɗɗo mbasa joɗade banggue ma taw diine ma moƴƴata ɗum fewata ɗum maya kawre mbasa hawrude Allah e ɗum noon waɗɗo ya wondu e ɓen seeremɓe yamiroɓe yimɓe ɓe noddaɓe yo ndeɓe sunna e ndentinaɓe kadi e rewde adaji e bidaji e gueɗe cheyɗan e ɗum woni alleyno ɓen yeddulluno ɓen tindina ala ɗaatila ɗoftade Allah wa yuhaziruna kadi ɓe jertina ɓe ñettiba e cheyɗan e rewde cheyɗan
ولا يرضى لنفسه ما رضيه المفلسون الذين ضاعت أعمارهم في غير طاعة الله تعالى فيا حسرتهم ويا طول بكائهم يوم القيامة. ولا يرضى أوتو غلانه ون أوتو سبحانه نعم ون أوتو غلانه لنفسه فيتا عندما كان كلفاد أوتو غلانه أوتو سبحانه ما رضيه كغلانه دم المفلسون في اللساب ون سيسراب الذين بين ضاعت يبي بأعمارهم غورنا ما جموعا في غير طاعة الله والله دفتر الله تعالى تودو an neddanke kellifaɗo sa debbo sa gorko a jogui haqqille rento welanede fittandu ma ndu e suɓana dendu ko suɓino ɗum fellisaɓe holɗum ay sisir ene aduna ene lahara sa woni ɗo aduna ɗo ka miskino gongan dagui jaaha ñamloɗa daña ko ñamɗa ñamloɗa daña kulto ñamloɗa daña safara kono andu ko bawɗa andu ko kattanɗa sa hada hoyde saabi sa ñamloyima ñamali ɓutte a joowe dow hoore ma ha yitti wonɗo tolnto e nokku a ñamlima o ha natti suusde rewɓe noon a ñamlima o ha natti ha ɓe keewi ɓe gullitoyima laamu arda e maɓɓe galle ma bagage ma fof yaltine wolisaji ma haccomji ma moƴƴi ɓortete carte ma kabar ma fof lelne fof hiise yeyte ramise ha laaɓa yoɓere yimɓe mbaɗ ɗum wona gati mawɗo kay ko noon kadi sisiri woni to lakara a woni ɗo aɗa juula aɗa jangga alqouran aɗa hoore aɗa waɗa dewe Allah kono a tooñi o a wari o a bonni dewgal o a heɓti guesa o a bonni galle o ni tan gondirɗa janggoto yawmal qiyamata a pesante moƴƴima ha mbiyeɗa nanggu lawol fa aljanna ha wara yimɓe kiliyane ɓe gaari mbiya Allah ayo fa e laafa oɗo kanko bonnino dewgal am wiya kaɗa artu kay ay oya mo jeyata kanko heɓtuno guesam kanko fiino kam kanko warno kam ɓe noddete kamɓe fof ɓe gaara daroɗa ayi baraji ma moƴƴima jogoto natirde aljanna ɗin keɓtete ɓe jeɓɓude keɓteɗe jeɓɓude ɓe keɓte ha yalla dandu tawde ka toñowo mawɗo joni noon ari wullitade baraji ngala saka joɓɓeɗa wadde joni min gustantuma ko bakkata ma o min ƴetta hen fodde ko toñma ko o rimde ay biyanoɗo ya aljanna ha fokkiti wiya joni tournu fatou jeygol an neɗɗo kellifaɗo oto wan noon sa woniɗo aduna ɗo rento wona ñamale aduna ɗum ko aduna ɗo rento to ñanguiji eyyi tuban Allah gona julɗo kulɗo Allah gollowo jamiroje woppa kaaɗe Allah haada ɓilade janggoto lahara oto jaɓa rewde ngol lawol an onan paami haala ka woyi noon feya hasratum yaga sunnu maɓɓe cuno janggo kamɓe waɓe noon ɓe saabi ndewata Allah ha heewa waɗa jowde fecce ha laaɓe feccodira yimɓe ɓe ndondo bakkatuji janani ha heewa ɓe nadda hen janggi janggo ɓe ŋatat peɗeli ɓe picca woni fa ya hasratum ya sunnu maɓɓe sunno gonduɗo e nimse o ya ɗuula buka yim ya jurgol bojji maɓɓe goye bojji juɗɗi yowmal qiyamata ñalawma darga ɗum noon nasalullah eɗen ñaaji Allah subhanahu senade wodanimo an yuwaffiqana nde o hawridente en littiba'i sunnati nabiyina yo Allah hawridin men e rewde sunna annabi meɗen sallallahu alaihi wasallam wa shafi'ina e tefanowo en janggoto yawmal qiyamati so gisa gojji koye makko paaɗen enen ñaaguinde Allah rewnata en sunna makko e laawol makko ngol wa sayyidina e kohowo men yo Allah rewnu en e fela makko muhammadin biyeteɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yo Allah juul e makko hisnamo e allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim on gardin deftere nde gasi hanti noon so Allah jaɓi alkimas garo naten hande bondi ñawoje ɗo inchallah allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim jarama no feewi Dia Hamad Diallo jaram kadi machallah nanama famama kono kadi weltama no feewi no feewi jaram kadi ɓen yeeɓiyankoɓe kala ɓe beltanama jaram kadi ɓen attunoɓe namde diine ha jalti e nder yewtere nde bandira juɓe kadi jeeɓoɗo wawa naftorade nanga jaram Dia Hamad Diallo o dartu kadi labaɗo e nder deftere men daftariw non dek bandiraɓe aadi tan so allahu lamɗo jaaɓi alkamis garo inchallahu mawla noon tawkaralla to mo ganduɗa ko joguiɗo yewtere nde banggue cameraman labɗo junggo bawɗo gollum sen teyɗo ko musidɗo men Adnan Thiam ɗo haalirde nde ko musidɗo Amadou Samba Lo yajude Alaji Dia Hamad Diallo bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe tinodiren nangodiren yiɗan bande ko jiɗanɗa hoorema Allah jarama on jarama.